من الشيطان الرجيم إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله جل وعلا إلا الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا. En jangino aya jede Allah seniɗo wi barrake kayumɓe nulaɗo mum fu ɓe barrake ha yimɓe heferɓe. nden jahi ha aya man Allah seniɗo wolwi haala fistarko ɓeego alkawe muɗum. nden ɓen man to ɓe tuubi ɓe lorti ɓe acci keferaku ɓe lorti nder dina islama ka kanjum on ko ɓuranta ɓe, amma to ɓe ɗoyni ɓe accini imanaku ɓe paalay bo kamɓe man ɗo ɓe anda ɓe tana fatiran ɓe Allah ɓe salorta Allah nangan ɓe kadi yangitan ɓe yangada de keferaku maɓɓe goo. ɗon man Allah seniɗo wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam seynir ɓen heferɓe ɓen buliɓe ɓe yangada nawka man ɗo tafsirowo men wi kanka woni algadlu wal asru fi dunia, wargo ɓe dahego her duniyaru, nden yangada yiite heedi alakhira bo. Yangada man ha duniyaru man ɗo haɗata wargo ɓe dahego man tan. Yangadaji kuje goɗɗe feere fu nde Allah seniɗo wi lahum adabun alimun, wodani ɓe yangada nawka ko nawnaka. Sona Allah ceniɗo yangitowo ɓe on andata keerol yangadaji man. Amma ko wanginta en kaɓa tafsirowo wi ɗum wargo ɓe dahago ɓe nden ɗiɗi fu bo wapiɓe ɓe ɗum heɓi ɓe. illa alladina ahadtum koye na ɓen ɗo on alkotiri min almushrikina eggo e sirkuɓe ɓe on alkotiri ɓe muɗum man ɗon ɗo alkawal ngal on alkotiri ɓe maɓɓe. nden summa lam yankusukum shay'an, hooti ɓe naƴƴisanayi on min surudil ahadi ibgo e sardiji alkawal wala ko ɓe usti her magal ko ɗume. Yo ɗo de gira gorka feere jangiri summa lam yangudukum, ko nga ɓe wi gira man ka sajja bo. summa lam yangusukum, hooti ɓe fistanayi on. gara al jumhuru bisadil mumala min an nuksani, ɓurna modiɓɓe gurra'u kam fu jangiri wa lam yangusukum be saadi gol toɓɓaka. wa huwa yata'adda li wahidin wasnayni. to nden fayinta wonɓe feere jangiri kadi wa lam yangudukum, wato ɓe pistanayi on alkawal moɗon. kanjum wi wa ɓuri a sujujan biddadi, jangirama ha gira a celka be baadi. wa lam yangudukum wal mana lam yangudu ahadakum, ɓe pistayi alkawal moɗon kamɓe heferɓe goni. wa hiya munasibatun li dhikril ahdi, amma ɗo kam to ni jangirama be baadi go ɗum ɗo leɓani kadi jottaka ha wolugo alkawal go. wal qira'atul ula wa lam yangusukum, qira'a arande ha bo munasiba li dhikri tamami fi muqabalatiha, ngam woluki timmuɗum ha fefdanki ɗum alkawal ngal no kaɓɓotirino be maɓɓe ɓe nakkisanayi on min surudil adib koye sardiji alkawal. wa lam yuzahiru
yu'awinu alaykum ɓe mballay dow moɗon ahadan goto minal kuffari goye heferɓe kabdanɓe be moɗon ɓe on alkotiri nder heferɓe goo ɓe mballay habdoɓe be moɗon ɗum ɓe kamɓe bo haula il mushrikuna wa hum banu damira hayyun min kinana o wiɗo ɓe wiyete banu damira ɗum leñol on ha nder bani kinana kamɓe man ɗo leƴƴi luttuɗi nde fisti alkawe ɗo kamɓe ɓe fistayi ɓeɗo jooɗoɗi dow alkawal maɓɓe kanjum walam yuzahiru yu'awinu ɓe mballay alaykum dow moɗon ahadan goto minal kuffari ibgo e heferɓe kadi bayɓe banni kam fa atimmu ilayhim ahadahum timminaneɓe alkawe maɓɓe ilanqida'i muddatihim ha timmugo jisde alkawal maɓɓe allati ahadtum alayha ngal on alkotirino dow muɗum alkawal ɗum se yimɓe lismo alkawal ɗum se yimɓe reena ɗum alkawal ɗum to ni goɗɗo haɓɓotiri be goɗɗo ɗo o anda nder sarɗiji man ɗo daga arande to o wawata ɗo o sala daga aran to o jaɓi ha ɓe kaɓɓiɗi alkawal wajibi dow maako se o huwa non allah ceniɗo wi inna aranna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa asfakna minha wa hamalaha al insan innahu kana no minane amde jaduman jahula allah ceniɗo wi min feƴƴini alkawal min feƴƴini amana dow asaman je lesdi kooseje ɗum fuu majum ɗum hultori eftugo amana go amma neɗɗo goɗɗo kanko o wi o efti amana man ɗumejum leddi be lesdi be kooseje fuu ɗowtano allah to ɗowtani allah warja ɗum barjaari bondi to yeddi allah bo allah yangitan ɗum leddi be asama be kooseje fuu mbi mbawata neɗɗo kayum ka wi wawan to nden o efti amana go allah seniɗo wi kanko neɗɗo o latake ɗumen ɗuuɗa majjerejo ɗuuɗa bo toñangejo ɗiɗi fuɗo ha mako har ɗon go laati alkawal go a tawa seeɗa nder yimɓe ko hutiniri be magal a laara nder julɓe ɓe laatake julɓe kayum ɗon no ɗowtani allah ha dow dina kam noye ɓe foti to a laari nder duniyaru ɗo fufu julɓe noye foti ha nder duniyaru ɗo fufu a tawa kamɓe ɓurata famdugo ko a waɗi nder duniyaru fufu ha nder famarɓe man yembuɓe fahinta ndaara ha nder julɓe goo famarɓe goo a laara nder maɓɓe anduɓe dina man boɗɗum ɗo hutinira be maka ɓe noye fayin a tawa ɓe bo famɗi fahinta alora a yemba fahinta a laara ha nder maɓɓe goo to a tawi ɓurna fu na anduɓe to a heɓi nder anduɓe goo bo fahin a laara nder maɓɓe ɓe ye kamɓe ɗo ɓeɗo hutinira be dina man ɓeɗo tokki dow annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam aɗa waddiri a tawa ɗon bo famɗi fahin to accu laarugo yimɓe nden ka laaru hoorema ndaara hoorema an ka alkawal ngal an anino ngal kam aɗo tiini jogi ngal na a andi fakat alkawal ɗo ho amana a andi no min be ma fu en hoyɗi alkawal man be allah hidde ko taga en na modiɓɓe mbi allah seniɗo nde muuyi ha o taga takle ɗo o wurtini takle ɗo pamarum ba hondorde ni ha ɓaawo annabi adama nde o moyti takle go wurti ɗo wurtiri heɗɗo nden allah seniɗo hoyɗi alkawal be kala mo o tagata fuu to yahi duniyaru rewan mo on man nooti jaɓita on nden allah seniɗo lutti tagugo ɗum alkawal go ayi allah seniɗo artino hoo'ingal be takle daga arande nden nde wari duniyaru go ɓurna fuu wari acci rewata allah nder inde maako arrahman huuɓa hinnayejo daga fuɗɗi daga jamana annabi adam alayhi salatu wassalam ha wari yimɓe ɓe annabi nuhu lena her mum kamɓe ka allah tan ɓe ndewanno ɓe anda rewgo hunde wonde feere nden ha yimɓe ɓe annabi nuhu lena her mum hidde ko lene on yimɓe fuɗɗi rewgo ko luuti allah
amma daga aran ne funi annabo en yulaɓe ɗon kande wari ha annabi nuhu ɗo allah wari leni mo kanko on annabojo nelaɗo ha yimɓe rewɓe ko luuti allah to ɗon go fayinta seeɗay banniman ni woɓɓe feere lorto ha alkawal go woɓɓe feere bo ɗo ha ini lortata nden kiita ɗo reeni kam allah seniɗo hiitanɓe fakat wala sego wa awfu bil ahdi inna al ahda kana mas'ula allah seniɗo wi hebbine alkawal hande alkawal laati ƴamtetengal annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi tindinore nafikijo kuuje tati ida haddasa kadaba wa ida waada akhlafa wa ida tumina khana goɗɗo nafikijo tindinoje maako to ɗo yewta o fewa ɗo ɗume ha yimɓeji wiya o anduɗo ha o jalna yimɓe malla ha haala man fottana ɓe o yewtata na sa dajaka ɗon to kanko ka wolwi haala fottani yimɓe nden nden ka fottana e allah o wolwi haala janni yimɓe nden nden allah seniɗo yiɗaka yimɓe jalli hande kanko o woyuma janggo nafikijo to oɗo yewta o fewa wa jaa hada gadar to alkotiri ɓe goɗɗo bo o jambo daga ɓe ɗo kaɓɓa alkawal ɗo kanko ka o andi hunde waɗatade dey o wadda kalimawol ma en mbaɗat inchallahu en gaɗat kalimatu haqqin urida bihal batil ɗum kalimawol gonga wigo mako inchallah amma nde o haɓɓay nder ɓernde mako watta ɗo fewre o noon yiɓe mako on kaɓɓoda alkawal ni an kam inchallahu en gaɗat inchallah wa wi an ka heeɓi goɗɗo gonga a sena kanko sam wa ijatumina khan to hoolama bo o jam to ɗo ɗon nder sifaji nder tindinoje goɗɗo nafikijo ayi ja ahada gadar to alkotir be goɗɗo o jamboto allah renan min be ma be oya fu ɓe jamba kadi jamboɓe ɗo heɓata hayru dey to goɗɗo jamboto ɗo kanko on o torri hoore maako namu o jambi on o torri torra ɗo bo to o hiisti o andi fakat torra wonan dow hoore maako ɗo o waɗan o watta fu o dayata ɗum daga hande allah seniɗo wi illa alladina ahadtum koyena ɓen ɓe on alkotiri kamɓe man ɗo ɗum ɓeye ɗum mushrikun heferɓe makka goɓe on alkotiri be muɗum ha sulhu hudaybiya on kaɓɓino duuɓi 10 alkawal on gaɗi sulhu duuɓi 10 kam fu habre wala a yi gikku heferɓe go ɓe yago yey fisti alkawal kayum kam ɗo wara de noyi sababu ɓe fistiri alkawal ma illa alladina ahadtum koyena ɓen ɓe on alkotiri minal mushrikina e sirkuɓe summa lam yangusukum say an hoti ɓe naqisanayi on hunde ɓe ustanayi on hunde min sulhudil aadi goye sarɗiji alkawal to summa lam yangudukum bo hoti ɓe pistanayi on alkawal wa lam yujahiru ɓe mballayi yu awinu alaykum ɓe mballayi dow moɗon ahadan goto ha ɓe sulhotirno duuɓi 10 goo ha nder sulhu maɓɓe man ɗo ɓe darna sulhu ha hudaybiya ha nder sulhu man ɓe darna habre hakkunde maɓɓe hakkunde julɓe ɓe ɓurasinko en duuɓi 10 nden nder sarɗi man mo yiɗi nasta wakkere julɓe mo yiɗi bo nasta wakkere ɓurasinko en tawa leñol feere wari nasti ɗo ha leñol leƴƴi feere wari nasti ha leƴƴi nastiɗi wakkere heferɓe goo ndenini leñol gotol bani bacrin wari fisti alkawal ɓurasinko en balliti ɓe be balmi ballitiri ɓe be haɓugo jemma jemma ɓe worɓe ɗon go leñol gotol ɗon kangol sali wallitirgo ɓe kangol fistayi alkawal magol wa hum banu damira hayyun min kinana kangol woni leñol wiyetegol banu damra ɗum leñol on nder leñol kinana kamɓe kaɓe fistayi alkawal maɓɓe taw nden allah seniɗo wi ha nder maɓɓe ɓe on alkotiri yibgo e heferɓe ɓe fistayi alkawal mon ɓe ustanayi on hunde a sarɗiji alkawal walam yujahiru yu awinu ɓe mballayi alaykum dow moɗon ahadan goto min alkuffari go e heferɓe ɓe ɗo jooɗi dow alkawal go fa atimmu ilayhim ahadam hamɓe ka timminaneɓe alkawal maɓɓe gone dow alkawal man ha allah seniɗo wi
walam yankusukum say'an to sayawan man ɗo no famɗiri fu hunde ko ɗuuɗi ko famɗi fu kamɓe kam ɓe fistaki alkawal ɗo sam ɓeɗo jooti dow magal wal mana lam yanqudu ahadakum ɓe fistana on alkawal moɗon to nde laatake noon kamɓe allah seniɗo umri kadi fa timmu ilayhim ahadahum ila muddatihim timminaneɓe alkawal maɓɓe ha jisde maɓɓe ilan ida'i muddatihim ha timmuki jisde maɓɓe allati ahadtum alayha nde on alkotirino be maɓɓe dow muɗum gone dow alkawal maɓɓe kamɓe ɓe pistayi inna allaha yuhibbul muttaqin ande allah ɗo yiɗi kuloɓe allah almuttaqin rentoɓe luutugo allah rentugo kulol allah ɗo ɗum rentugo luutugo mo ha jihaji ɗiɗi fuu ha accugo ko o farliɗini be huhugo ko o haɗi ko o farliɗini dow tagu ɗo waɗi anniya ɗo tiiɗi luutatamo ɗo huwa fodde bawɗe muɗum nden ko o harmini dow muɗum bo ɗo dayti to yiɗi ɗum kuugal yaadu malla ɗum wolde ko o wajibini dow tagu ɗo tiiɗi huwa ɗum fodde bawɗe muɗum nden ha ko o haɗi bo to yiɗi ɗum kuugal ɗum yaadu ɗum wolde kay botagu ɗo haati her majum fodde bawɗe muɗum o wiyete attagiyu rentago luutugo allah ceniɗo kanjum ɗo woni nder laatake ɗowtanago allah ceniɗo kanjum en wiyata kulol allah inna allaha yuhibbul muttaqina allah ɗo yiɗi rentanɓe luutugo mo ha toye bi idmamil uhudi be timminki alkawe kala nde a alkotiri be goɗɗo fuu tata jaɓu fistugo alkawal sakko ma tindinore nafikijo wona herma fa ijan salaha al ashurul hurum to ni lebbi kormanteɗi gurti wa hiya akhiru muddati ta'jili kanji goni ragare jisde waɗugo ajal ngal allah seniɗo waɗino ha deyde fasihu fil ardi arba'ata ashurin onon heferɓe jahe gance ha lebbi awon yiɗi fu lebbi nayyi ɓawo lebbi nayyi to timmi halas timmi kadi kefere wala alkawal lebbi nayyi man ɗon weeruno o wi en do sawwal to lewru juldandu on fuɗɗi kam juldandu siwtorandu lay haji haram mawɗo ɗo lebbi nayyi go woodi kongu ɗiɗi en jangino dow man to laatake jotta kam lebbi ɗiɗi gurti fa ijan salaha kharaja al ashurul hurumu lebbi kormanteɗi gurti wa hiya akhiru muddati ta'jili lebbi man ɗo kanji goni ragare jisde waɗugo ajal jotta ka onon julɓe faktulul mushrikina hayso wajatumuhum allah ceniɗo mo tagi yimɓe godey kayum on ɓuri kayum umri inde maako arrahman huɓa hinnayejo be huɓgo hinnaye maako fuu o wi faktulul mushrikina hayso wajatumuhum lebbi ɗi to ɗi gurtini mbare heferɓe ko toye on tawi ɓe allah kanko tagi kanko mari kanko mawnini kanko waɗata ko ɗume fu kanko umri ɗumejo a wiyata a woodi wolde an mon way ɗo kana wala adilako toon hey du reenu hoorema boɗɗum de tawo luɓoliɗe ɓe allah seniɗo yirini to haaɗi banni tan wala haala ni wala ko a wiyata ko ɗume an a woodi sana'a ma a wawi a ya itta bali halayde a wara a liraɗi ɗi joora a sirtaɗi go a wama dago ha timma a wara a ñoota a hawta nda dago ma timmugo to a yiɗi a ho'ago a saha goɗɗo to a yiɗi a weƴita aɗo waloro to a yiɗi a yara lumo sogguɓe cooda to a yiɗi a wula aje maɗa woɗi mo aybata maɗa an tagaɗo ma mbiɗa to a waɗi hunde a woodi deydey woodi no a yiɗi waɗugo a waɗan noon sakko allah seniɗo na fa'alun lima yurid allah ɗuɗa hukijo ko o muyi la yusalu amma yafalu wa hum yusalun allah ƴamatake ha ko o huwata a ƴama allah ko waɗi ɓeɗo ɗo allah wi ɓe mbara ɓe anema so a ƴamina a yaran bone allah ceniɗo wi lebbinayi man ɗo to ɗi timmini jotta ka faktulul musrikina haysu wajatumuhum mbare heferɓe ko to on tawi ɓe haysu wajatumuhum ɗo ko waddi on fi hillin aw harami jotta kana ɓe yimɓe makka ɗo makka ɗo na suudu kaaba tan woni haram
keerol haram makka man ɗon annda ɗum to a iftiri wakkere madina a wari a nasti makka hande ka en mbiya a nasti makka na ba keña non woodi ha masjidu aissa woni to a yetti ha masjidu aissa ɗo nda juulirde man on ɗo nda mihrab mare sera mihrab ɗo ni halas a nasti nder haram makka on ɗo to wakkere ni bo aɗon nder hillu to mbare heferɓe ɗo ko on tawi ɓe ha hillu ko ha haram fu ha taari makka man filti babe haram makka man ɗon andal to goɗɗo ƴaɓɓiti nasti ha to ko daga jaman jahiliya goɗɗo tawa mo mbari baba mo fo o landamo ngam o andi oɗo nder haram yo nden ɗo allah ceniɗo waɗi be hikma muɗum deydey no ɗum woni nden allah go mo tagi takle goo allah umri takle goo ɗe ndewa mo kanko tan allah leni annabojo muɗum wari waaji ɓe cali ɓe jaɓayi nder sarɗiji qul ta'alaw ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum alla na'budu illa allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah nda sarɗiji je dina islam arande hidde ko kono ga waɗa dey an muhammadu wi'u ngare on fu ha kalima o gotol potangol hakkunde amin be moɗon ta ndewen ko moye ko luuti allah ta yoga meɗen jogi to yoga jawmiraɓe ko luuti allah yo nder sarɗiji ɗo to ɗi gari kanji man go ɓeɗo go ɓe sali to on sali on wi on gaɗata jooɗe dow dina moɗon ta kamde be amin tata balle kam habdoɓe be amin to woodi ko ɓilli mon on sinki min ballitan on to woodi ko ɓilli min sinki bo on bo on ballita min yagayi non fu min gaɗata to on gaɗata kaɓan kadi nden ɓawa toon haɓre ta ukkugo a yiyay fuɗɗanoma daga arande soyne rewgo maɓɓe allah na moɓe hoydino alkawal be muɗum to ɓe wari duniyaru ɓe rewan ɗum ɗo alastu bi rabbikum qalu bala namin on jawmirawo moɗon na ɓe wi ii ala atake jawmirawo an taqulu ma jana min basirin wala nadirin faqad ja'akum basirun wa nadir tata yande dargal to waɗi on mbiya wala bagginowo wala seynowo wari wala mo wari hulniri min be yangada wala mo wari seyniri min be aljanna kanjum waɗi to jotta kam ɓe gari kadi rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna linnasi ala llahi hujjatum ba'da rusul allah leni nelaɓe ɗo seenoɓe wagginoɓe gam tata laatano yimɓe yande dargal hujjaɗo allah to hujja kada ganane makka wala sakko yo nde laatake tabiti banni ɓen go ɓe sali ndewe allah ɓe sali nda annabojo allah ɓe mbi kay o pewowo kay o siro aa o buudejo ɓeɗo ɗo ɓe accetena ɗon allah seniɗo wi be dalila banno allah seniɗo wi kala masibo ko jippi fu ma asaba min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir kala masibo ko wafi fu be ko juuɗe moɗon baggiti hay ɗo ma allah seniɗo ɗo yaafa ɗuɗɗum nde allah seniɗo ɗo yaafa ɗuɗɗum kam kanjum hisni en ase so nanon wala mo luttata aya gonka feere allah seniɗo wi to nini o wino o nangirani ɓe ko yimɓe kuwata ma taraka ala zahriha min dabba duɓojum ko gotum wala ko luttanno dow lesdi ndi nda ayibeji maɓɓe ɗi ɓe gaɗi kanjum waɗi allah seniɗo wi to nden ayibe go wari jotta kam ɓe dawri dabareji maɓɓe ha saare dawruki maɓɓe go jotta kam ɓe meeɗa mouhammadou dilla malla bo ɓe nangamo ɓe kaɓɓa mo nder gaska o jooɗo toon ɓeɗo hokka mo ñamdu ha o maaya malla bo ɓe mbara mo dabareji maɓɓe ɗi ɓe dawri goo fu ɓe tabbitini noyi ndikka ɓe mbara mo jotta kam ɓe hawri kala leñol fu derkejo goto ɓe kawri ɓe be kafajet taƴoje ɓe wari ɓe taari suuɗu maako dow ɓe mbaran mo o umri aliyu ɓi bappa maako radiallahu anhu wari waali ha dow be'ite maako suddi suddare maako nde o wurti o dilla no hooyi leddi o rufi dow koye maɓɓe goto o dilli konngol feere wi ɓe ɗanaki sam allah hooyi hakkiloji maɓɓe ɓe anda konngol feere bo wi ɓe ɗani ɗo kam fu wala ko watta nde o dilli go ɓaawo ɗon nde allah seniɗo umri haala habre jotta ka nda ko wani haa ɗo amma na yiɗo ka warti daga hakkonu badar to habre go waɗi to ɓen man kamɓe fuu maɓɓe ɓe o rufi leddi dow koye muɗum ka mbarama hakkonu badar
nden daga ɓaawo ɗon jonta ka en ɗon ha hitande nde jeenayaɓre hijra sike geƴƴititema ha hitande jeenayaɓre hijra on annabijo sallllahu alayhi wa sallam ndeni aboubacry siddiqui radiallahu anhu kayum amirul hajji ɓawno o leni saydna ali radiallahu anhu yaha kay mo janga ayaji arande suura on ɗo yettinana yimɓe ayaji 9 yimɓe pat mata nder majum ta kefero meta hijjugo suudu kaaba nder majum ta goɗɗo tembo meta hijjugo suudu kaaba ɗon go nden nder majum ɓe ganca ha nder leddi lebbi nayyi kamɓe heferɓe man ɓe gaɗa ko ɓe giɗi fuu amma lebbi nayyi ɗo to ɗi timmi ɓe silmaki ɓe anda kamɓe ka jottaka alkawal waɗanaɓe nder majum to woodi ɓe fistanima alkawal an muhammad hokkutuɓe alkawal maɓɓe andinɓe a fistini ɓe alkawal maɓɓe nder maɓɓe to woodi ɓeɗo jogi alkawal goo to jottaka ta fistanɓe sey to jisde man timmi do aya man on en puɗɗirno ɗo to ha deyde summa lam yankusukum say'an ɓe naskirtanayi on ha sarɗiji alkawal moɗon to nini laatake banni goo allah seni ɗo wi walam jahiru alaykum nden ɓe ballayi ɗo moɗon bo ahadan gooto ɓe ballayi heferɓe habdugo be moɗon fatimmu ilayhim ahadahum timminaneɓe alkawal maɓɓe ila muddatihim ilan gidayi muddatihim ha timmugo jisde alkawal maɓɓe allati a hattum alay ha ngal on alkotirino dow muɗum inna allah yuhibbul muttaqin allah ɗo yiɗi reyentoɓe lutuki ɗum allah ɗo yiɗi kuloɓe ɗum nden fay jan sadaka al askurul hurum to nini lebbi kormanteɗi gurti wa hiya akhiru muddati tajili kanji woni ragare jisde waɗanego ajal goo fasihu fil ardi 4 ashurin goo faktulul mushrikina jotta ka bare heferɓe kadi hay suwa jattumum nokkure on tawi ɓe fuu fi hillin aw harami to yiɗi ɓe ɗon ha hillu ha yaasi haram makka fufu na yaasi suudu kaaba dey yaasi haram makka banno en mbi makka man ɗo woodi ha keerol muɗum woodi nokkure wiyete jirrana woodi nokkure kay noy mbiyanmi masjidu aissa to ha ɗon man ɗo anda ɗum keerol man on tawi ɓe ɗon yaasi haram makka mbareɓe on tawi ɓe ɗon nder haram makka ko nder suudu kaaba mbareɓe wa hujuhum nangeɓe bil asri be damuki allah mo tagi ɓe kañum wiidey wa hasuruhum paddeɓe fil gila'i wal husuni hatta yadtarru ila al gaddi bil islami paddeɓe kamɓe man fil gila'i ha galaaji satoji nan sato ndiyam dey sato ɗo ɗum ci'e wonɓe gaɗata ci'e mawɗe ko a mari haaje pat ɗo nder ton daga ndiyam be ñamdu be ɗume fuu ɓe ɗon no mari iri majum ɓoyma to habre ɓilli ɓe ɗo se ɓe nasta ɓe maɓɓa ɓe ɗon nder ton kuje maɓɓe pat ɗon ton to kanjum wiyata qala'i gotel man mufradu man wiye qala wal husune soroji kalitiɗi a andi suudi soroji no wayno ha men ɗon to ha nokkuje goɗɗe feere cuuɗi man ɗi ɗon ɗi seeday haala tarika cuuɗi soroji cembiɗɗi ɓe gaɗata to ɓe mahi ɗo ɓe gaɗa be leɗɗe ɗon ɓe tanka dow maji ngam yiite waɗima anda nder majum nana nguli kam amma hawla suudu man ka wooda ɓilleɓe ɓe gara ɓe nasta har nder man ɓe faddeɓe toon hatta yafarru ilal gaddi ha ɓe oñe jotta kam ɓe wurta dow wargo ɓe yerdi jotta kam awil islam alla islamako on fadda ɓe toon jooɗa ha ɓe maaya malla ha on jaala ɓe on mbara ɓe malla bo se to ɓe yerdi ɓe silmi to ɓe gerdi ɓe silmi bo to jotta kana ɓe gurtan kadi wala haala gotka feere allah seni ɗo mo tagi ɓe ɗo kayum wolwi non de ha o wi way jan salahal ashurul hurum ay in kata'ar wa faragat kanji man to ɗi tawi ɗi timmi to watagaddama lil mufassiri anna hadha yadullu ala anna awwal al muddati shawwal tafsir o wolwino arande jisde man lebbi nayyi ɗo ɗum lewru julɗaɗo wa huwa adu aqwalin salasa tagaddamat ɗum gotol ha konguɗi tati ɗi en bolwino nden o wi to on nangi ɓe banni man on billi ɓe banni imma ɓe wurta jotta ka ɓe yerda ɓe mbareteɓe on mbara ɓe malla bo ɓe yerda ɓe silmoto wakudu lahum kulla marsadin jooɗaneɓe ha kala heɗitorde ɗariigin ɗatal yaslukunahu ngal ɓe nastata ɗum kala ha laawol ngol ɓe nastata fuu jahe jooɗe ha laawol man ndeneɓe
taɓe keɓa saalugo wa nusiba kulla ɗo masirama ɗo ala nasil khafidi ɗo ittuki har feere waɗore masde les wa qudu lahum bi kulli marsadin noon nde beewol wolago o wi kulla marsadin ko min kulli marsadin min kulli ɗon go nde warago kadi o wi wa qudu lahum kulla marsadin ɓe jooɗaneɓe ha kala nokkure heɗitorde nokkure renirde nde on renirta ɓe ha ɓe gara fuu li alla yantasiru fil biladi to on taariɓe ɓe ɗon nder ci'e ha laabi fuu on ɗo faddi na ɓe keɓata ɓe sankita ɓe ganta nder leddi kadi kamɓe he ferme goo sakko ɓe jaha ɓe ɗaɓɓito e woɓɓe feere balloɓe wara walla ɓe dow moɗon ɓe kona on nden allah ceniɗo wi fa in taabu to ni ɓe tuubi minal kufri daga keferago wa agamu salata ɓe ɓoosi julde wa atawu zakata ɓe dokki jakka fa hallu sabilahum perwineɗatal maɓɓe wala tata'arradu lahum tata pe'aneɓe a yiide no ɓe yettigo fuu allah seniɗo fa in taabu to ɓe tuubi kam haala timmi jotta ka ɓe garti ɓe julɓe kadi annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi attaibu min azambi kama la zambala mo tuubi ha junuba o wayi bana mo junuba walana ɗum ya ayuha alladina amanu tubu ila allahi tawbatan nasuha ya onon nuɗɗiniɓe gonɗiniɓe mumini en tubane allah tuubu laamgu min be ma be oya moy fu andi geddal ngal yeddiri allah ceniɗo to a laati a yejjitigal bo geddaɗo yejjitayi malaika en bindi ɗum tabiti geddal man mangal ɗo yaawu tuubu allah seniɗo yaafe to gedde pamare gedde mawɗe luncitama ɗo bo hakkunde wakkati be wakkati fuu allah ɗo yaafa gedde pamare go hakkunde suuma e be suuma allah ɗo yaafa gedde pamare go hakkunde al'umra be al'umra allah ɗo yaafa gedde pamare go yo nden kam haala gedde mawɗe gedde pamare man goɗɗe feere bo ɗaɓɓitirama kayum to goɗɗo waɗi ni keforgal muɗum ni kaja to goɗɗo waɗi ni kaja to tuubi waɗa ni kaja ɗo ka fu geddal man ngal pamaran amma to geddal man mawni jotta ka sey tuubu laamgu ya ayuha alladina amanu tubu ila allahi tawbatan nasuha onon muminen tubane allah tuubu laamgu ɗo ɗum nguye o accino huwugo hunde ko allah seni ɗo umrimo o lorto oɗo huwa hunde man be anniya maako jotta kam o metata accugo o ɗaɓɓita mo hura kuugal go bande de no allah seni ɗo sar'ori be anniya ngam allah seni ɗo umrimo kanjum waɗi o huwi ɓe andal maako ha kuugal man oɗo tokki bo annabijo sallllahu alayhi wa sallam no waddi on ɗo tuubuɗo wayi bana ni kanko ka accu jotta kam na ko ɗaɓɓitanno ka allah yaafamo aybe maako kanko kam accu allah seni ɗo wattitinanmo kuuɗe maako kalluɗe goo fu ɗum boɗɗe be zahiraya qur'an allah seni ɗo wolwi wa man yafal dhalika yalqa asama junubaji ɗuɗɗi ɗi allah wolwi gedde ɗe goɗɗo man mo waɗi ni kaja mo waɗi ni kaja mo waɗi ni kaja yalqa asama on man fottan be jotta kam yangada gedde ɗe o yeddi allah ɗo nden allah seni ɗo waddi aya ittitini illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat illa man taba wa amana wa amila amalan saliha mo huwi gedde mawɗe ɗo fottan be junuba maako illa man taba ko ena on tuubuɗo ɓawo tuubugo bo wa amana o nuɗɗi imanaku ɗo maako oɗo gomɗini taaba ɗo o lorti o acci yeddugo allah oɗo lowtano allah to umrore allah on o accino o lorti oɗo huwa nde to oɗon no huwa ko allah seniɗo haɗimo o acci ɗon man jotta ka o huwata modiɓɓe bi o naafa darɗe ɗiɗi rakkatayi tawba o naafi darɗe ɗiɗi rakkatayi tawba ɗo o toro allah seniɗo kadi jotta kam yaafa mo ha ko o huwino renamo bo ko lutti ha gurdam maako jamu deftere risala abou zaydin el gayrawani rahimahullah o wi to a yiwodi ko salorima ha nafsu ma ɗowtanago allah lortan allah seniɗo toru allah allah elta nafsu ma ɗo ɗowtanomo ngam wona bawɗo ɗum kanjum sey allah seniɗo to nden jotta ka to o tuubi tuubu mako go laamgu
annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi attaibu min adambi kaman la damba la tubuɗo ha junuba bamo junuba walana ɗum wa amana o nuɗɗini oɗo gomɗini fakat o tuubi ɗo allah jaɓanan mo tuubu maako yaafoto mo aybeji maako wa amila nden o huuwi fayin huugo non ɗo he ay allah seni ɗo wi wa amila amalan salih o huuwi kuugal bo laamgal kuugal ha laamgal ha ngal laaɓa ɗo sey laata allah sari ngal nden o andi kuugal man andal no ngal huurete nden o huuri ngal be anniya o huuwi ngal bo ngam allah tan nangam ha wiye o tokkake annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam no waddiri ha kuugal man sardiji ɗo to hawti jotaka kuugal laatan salih wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat nda ɓeeɗo ɓayɓe banni tuubiɗe ɓe banni kam allah waylitan kuuɗe maɓɓe kalluɗe goo fuu ɗe garta kuuɗe boɗɗe fayir machallah algafar ɗuuɗa farukiijo arrahim ɗuuɗa hinnukiijo ɓi adama ko habdanno fuu jotta kam ta o nangira ɗum be geddal muɗum goo accu noon o waylti o wartini ɗum kuuɗe boɗɗe on wa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat wa kana allahu ghafuran rahima ayi sike daaru aya no allah timminiri wa kana allahu ghafuran rahima allah laati ɗuuɗa farukiijo ɗuuɗa hinnoyejo ghafuran wari be fa'ul rahima wari be fa'il ɗum fuu ma ɗum siyagul mubalaga ɗum ha fantinki seɗɗiraɓe julɓe tuuɓen ma tuubu laamu en ɗon nder lewru tuubu ko nde fuu goɗɗo tuuboto kala nde yeddi allah fuu amma e nder lewru suumaye ɗo hakkude fuu ɓurata jaɓeego en ɗon ha ñalɗe nde annabijo sallallahu alayhi wa sallam wanginani en du'a goɗɗo jaɓete o wi dawatu sa'imi la turaddu du'a cuumiɗo lornatake jonta ha en jooɗi o en goodi haajeji ɗuuɗɗi en toru allah ceniɗo humtana en haajeji men ko en giɗi ɗo ha en jooɗi ɗo woodi ko en kuɗata ɗuɗɗum en toru allah ceniɗo hisna en ko en kuɗata ɗo to a yiɗi aɗo yaha dow laawol a siftori waɗu do'a aɗo jooɗi a siftori waɗu do'a aɗo waali a siftori waɗu do'a do'a ɗo sarɗi mum naase to a ɓamti jungo ha nder julde nokkuje do'aje ɗon wala ɓamtata jungo ko nde hoore a waɗi a nastan julde allahu akbar ɗo kanaji habbirago wona ɓamti juuɗe hidde ko a fuɗɗe janngugo jiido ɗo du'aul istifta e ɗon moy janganta e ɗo may allahumma ba'id bayni wa bayna khatayaka wa ba'adta bayna al-mashriqi wal maghrib allahumma naqqini min khatayaka wa naqqa thawbul abad min ad-danas allahumma ighsilni min khataya bil ma'i was salji wal barad afuɗa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin yaki man ɗo aɗa nangi juuɗe ma wona ɗo waɗa du'a ɗo a ɓamtay juuɗe man a yiya heɓino kuuɗe goo kam ha nder julde accu du'aje nde suratul fatiha kam na ɗon fayin toon fuu a ɓamtata juuɗe ihdina siratal mustaqim a ɓamtata juuɗe sa aɗo nangi juuɗe ma a heɓino kuuje ɗiɗi nan ha ruku'ere النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو في ركوعه سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر ɓamtata juuɗe toon a ɓamti ɗon goo a jinni darnde sami allahu liman hamida rabbana laka alhamd hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi malla ma do'are wonde feere nam allahumma rabbana laka alhamdu to a waɗi a sami allahu liman hamidahu rabbana laka alhamdu wadde le du'aje ɗo waagi ha mil as-samawati wal ardi wa mil ma si'ta min shay'in ba'du ahla as-sana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-abdu wa kullu laka abdun allahumma la mani'a ayi a heɓino kuje nayna en ɗiɗu fayitta to a dilli a sujidi ha sujidere ɗon bo do a ɗon fayinta haala so ɓamtugo juuɗe ɗo on waɗi mi waddi ɗum de to a sujidi ha sujidere ɗo
ha nder do'aje ɗe annabijo sallllahu alayhi wa sallam yeysimɓe ha sujudere ɗon nder ton ko a wiyata subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh la ilaha illa anta zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li nder sujudere a ɓamtata juuɗe a ɓamtake joyi e newina a ɓamtake ha sujudere go a jotake hidde ko a yaha sujudere wonde rabbi firli rabbi firli rabbi firli ɓurɗum famdugo may ɗo ga a wawan ko a janggay ɗum ko a andano hande tan a nani ni a maadi hakkude sujudere be sujudere rabbi firli rabbi firli rabbi firli a wawan ko ɓurata noon na a waɗi rabbi firli nde tati warhamni wahdini wa afini warjukni riwaya feere wajburni ɗon ton en heɓi bawe noy joweego ɗo ka fuu ɗum babe a watta do a nder julde pat wala ha ɓantata jungo en lornata ha do a rukuyere nga en bolwi en lornata do a sujudere en bolwi en lornata do a hakkunde jonde be jonde nga en bolwi jotta ka a jowti ha waɗata attahiyatu a jangi attahiyatu ma a timmini ɓaawo toon a jangi salatul ibrahimiya ɗo do'a ɗo waɗana annabijo ɗo daga nder attahiyatu man fu a lori fayinta a nangi do'are nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam wasi yimɓe ɓe do orago allahumma inni a'udhu bika min ɗume min azabil nari ko azabil kabri arti a moltor naam a moltorake kuje nayi ɗo timmi e ay fayinde a lora fahinta do'aje goɗɗe feere ɗe a do'oto a lora fahinto e do'are nde aboubacry siddiqui radiallahu anhu ƴamino nulaɗo allah satini ɗum allahumma inni zalamtu nafsi ɗo pat wona ha ɓantata juuɗe kanjum derɗirawo julɗo aɗo yaha dow lawol a siftori hunde ɗo waɗu do'a amma nder sardiji do'a artugo waɗa salatu do annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam to a timmini do'a ma bo waɗgo salatu man nder ko waɗata do'a jaabe aɗo waali dow beɗɗitte ma a siftori waɗu do'a aɗo jooɗi a siftori waɗu do'a do'a bukatake sei to a ɓe nangarɗam a ɓe nangarɗam a wala nangarɗam fu a andi ko waɗi allah senniɗo waɗi a siftori do'a man jontaɗa a anda to dow o jaɓante on sakko cuumiɗo ɗo do'a mako watta ɗo do'a mako lornatake allah jaɓanta ha ñalla hiira nden wakkati to o wari yewugo suumayɗo do'a ka waɗata ɗon allah jaɓan ha do'aji ake go suumay hadiseji goɗɗi feere gari dow tampuɗi goɗɗi feere cembiɗɗi allahumma laka sumtu wa ala risqika aftar fatagabbal minni innaka anta samiul alim ɓe wi hadisol man tampugol to a feere wari ɓe wi annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗo do'oro jahaba zamau wabtallati l uruq wa sabata l ajru inchallah do a feere wari abdoullah ibnu amrin nako ibnu abdoullah ibnu amr ibnu lasi radiallahu an oɗo do'oro wakkati yewugo suumay allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay'in an tagfira li junubi do'a hidde ko a yewa suuma e maɗo non do'aje ha ruku'ere goɗɗo do'oto amma ɓurna fu do'aje may wari je hadiseji je goɗɗo do'orto ton sona to aɗon ha salatul haja o bo haɗata a do'iran be do'are ma addu'a'u huwa al ibada addu'a'u muhul ibada do'a ɗum kañum won dewal sam yo nder kam ɗi adamajo do'oto do'aje maako ɗuuɗɗe ha nokkure o woni fu yo ko waddini en ɗum fa in taabu to ɓe tuubi tuubago ɗo jotta ka lortu gedde fu modiɓɓe mbi sardiji tuubu tati arande ka wasmitago ha geddal ko waɗi allah haɗi mo hunde nden oɗo huwa ɗum metta mo nden to oɗon no huwa geddal man jonta o accagal sardiol ɗiɗaɓol on ɗo sardiol tataɓol waɗa ni o metata lorugo ha geddal man faw hawmaya sardiji tati ɗo to ɗi kawti nden geddal man ɗum allah seniɗo on o yeddi
khalas Allah seni ɗo yaafimo ngal en mbiya o ka oɗon nder yimɓe ɓe Allah wi fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat lutti jotta ka geddal man ƴaɓɓi Allah seni ɗo tooñake tagaɗo Allah jotta kam to waɗi noon bo noy se sarɗiwol nayaɓol tawe sarɗiwol nayaɓol man kangol woni jotta kam o jambino goɗɗo jawdina o ɗaɓɓita ɗum o hokkita ɗum jawdi mum malla o ñamino on man neɗɗaku malla o yahino o tuumi on man nde o tuumi on man ɓe nangi ɗum ɓe ɓocci ɗum o yaha o wiya on man wayne nda ko mi waɗima amma mi tuubi amma watiti to on man jaɓi watiti timmi to watitaki wi yaafi bo halas o wurti ha junuba to jawdi o hokkita on man jawdi muɗum o ñamino ɗum jawdi o jabbino ɗum noy goɗɗo man maayi o hokkita bandiraɓe mum to bandiraɓe o anda no waɗata jawdi man o hokka sadaka do o hokkani oya man ngam o laaɓata Allah nangiramo be man yande janggo tuubu ɗum ha kala moggal gedde fufu tuubete yayam no sarfu nawawi rahimahullah o wi to goɗɗo tuubi ha geddal gongal bana wiigo oɗo yara mbal o fiyan sasa o wujjan oɗo huwa gedde goɗɗe feere nden je yargo mbal ɗo o tuubi to tuubu mako jaɓama ha ɗon gedde luttuɗe bo ɗo lutti se to tuubati nden tuubu saɗayi e di huwugo tuubuɗo wakkati gotel o anninta o tuuba tan wakkati gotel o waɗa o tuubi moggal gedde ɗe o yeddata anda fufu o anniya mako décision fermé hoosa anniya mako tan o nangi o naawi darɗe mako ɗiɗi o tuubi o metata huugo ɗe sam to sobiraɓe kalluɓe ɓe hudanno ɗo se o taƴa ɓe ɓe mbotata kamɓe to ɗo wondi ɓe maɓɓe ka fu ɓe fooɗanmo o huwa yaake feere on siftori misal feere en gaɗanno foroyna ɓe wi goɗɗo tuubi yargo mbal kanko kam amma o yaha o jooɗa a suudu jaroɓe mbal to jooɗi go dada mbal to muudani goɗɗo mbal ni o wiya hul Allah ni hul Allah ɗo ka hebbinan mo to a yi o ragare fu o yaran to se goɗɗo daya sobiraɓe kalluɓe ɗo se o taƴa ɓe kanko bo ɗon no ɓe sobiraɓe kalluɓe ɓe ɗon no yeddina Allah o tuubi o wi o taƴata yande go o nastan ka nasalullah salamata wal afiya yo noon wakkati gotel to o annin tuubugo gedde man de fuu ma jeni o tuubiɗe ni halas to o tuubiɗe ɗo o ɗaɓɓiti yafuya Allah seni ɗo Allah jafotoɗo fota to nden noon noon en bolwino bo to nini geddal man ɗon hakkude mako be goɗɗo bo deydey no waɗata ko ɗaɓɓitita ɗo ha Allah yaafa mo ta nangira mo be majum yande janggo Allah to nden geddal ngal ɓuuri mawnugo ka ɗume yotti hufranago Allah ɓeɗo man heferɓe man Allah seni ɗo wi fayin tabu to ɓe tuubi minal kufri koye keferaku ɓe lorti adina islam wa aqamu salata ɓe darni julde almuradu a taw bi arkanil islami muñoɗo ɓe waddi ɓe darange islam maɓɓe fuu maje ɗe joyi fuu ha aqamu salata ɗo latata goɗɗo ɗo juula nder darange islam ɗe ya oɗo yeebiɗe wala no kawara malaikajo jibril wari dow suura ɗi adamajo oɗo ɓorni limse daneje tan gasa mako ɓale hakkurum nde o wari go hadiseji ɗon riwayaji feere feere hadisol feere ka holli nde o yetti o silmini gongol feere bo holli nde o yetti o silminaki fu o wari o jooɗi ha banggue annabijo sallllahu alayhi wa sallam o tugni koppi mako ha koppi annabijo o wiya Muhammad akhbirni anil islam an Muhammad e cam ko wiyete islam qala o wimo al islamu an tashhada an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasuma ramadana wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila qala sadaqta o wi annabijo an Muhammad yeccam ko woni islam annabijo sallallahu alayhi wa sallam limtanimo darange islama joyde en limti ɗe taw kanje woni islama o wi annabijo a gonɗi to non muyo wa aqamu salata almuradu ataw bi arkanil islam ɓe darni julde nden kam muño man ɗo waddi ɓe darange islama
ngam seedaku kalimaji seedaku ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ɗo se arta nden julde du tawarugo to goɗɗo anda allah nuɗɗinayno laaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o wi oɗo juula mo juulanta qala al-imamu al-bukhari rahimahullah babun al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Al-imamu al-bukhari o haɓɓi babol ha sahine mako o wi andal daga yeeso konngol ɓe kuugal o wi qala allahu taala fa'lam annahu la ilaha illa allah wastaghfir li jambik. Fa'lam allah artiri fa'lam andu annahu ko woni fi la ilaha illa allah deweteɗo wala sey allah wastaghfir li dambika nden mbawata ɗaɓɓita faru e ɓawoto ase nden kam darange islama ɗo seeɗe gara ɗe fuu hidde ko agamu salata ɗo seedugo deweteɗo wala sey allah muhammadu ɗum nulaɗo allah nden julde go darne o wiwa agamu salata ɓe darni julde ɓe ɓoosi julde agamu salata woni haala ɗurka dow muɗum dey to wa innama iktasara ala salati wa zaka agamu salata wa atawu zaka o rammiɗi ɗo julde ɓe jakka ɗo ko waɗi darange luttuɗe ka fu limtaka li annahuma rasul amali albadaniya wal maliya. Julde be jakka kayum woni hoore kuuɗe hoore jawdi ha ɓandu ɓe jawdi fuu hoore kuuɗe ɓi adamajo ha ɓandu ɓe jawdi fuu rasul amali a yi ha ɓandu julde nde wala bana mare. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi al ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salah faman taraka as-salata faqad kafar. Alkawal gongal hakkunde amin be nafiki en ɗo julde mo acci julde ni kufri. Nafiki en gode ɓe ɗon juula go kanjum hisni ɓe honego non julde nde lismake. Hadisawol gongol annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi darage islama RCC islama ɗum kuje tati dow maje woni islama tigga simtirago en wiyata kanjum woni seeɗa ko deweteɗo wala sey allah non darnugo julde e suumugo lewru suumay ɗo ɗo ɗaɓɓitay goɗɗo woodi jawdi malla o talakajo ɗaɓɓitay o marɗo ko o maraɗo lismake ɗo sey ko moye fu huwa ɗaɓɓitay o debbo ko o gorko yo amma hijju be jakka ɗon bo sey to allah riski goɗɗo nden allah wi haa ɗo to nini ɓe tuubi na ɓe wurtike e feraku ɓe bolwi darange islama ɓe silmi nden wagamu salata ɓe ɓoosi julde ɓe ɓoosi julde non noon he ay wa atawu zakata ɓe dokki jakka ɓe wi a lima ha nder qur'an ɗo ayaje ɗe allah seni ɓe wi aqamu salata wa atawu zakata ɗo horguidiri julde ɓe jakka ɗo a tawa ayaje man ɗe ɗuɗɗe nden kam to ɓi adamajo sendiri gotel man huwi gotel o jaɓantake o darni julde ka oɗo juuɗa amma jakka o hokkata julde makko ma jaɓatake jakka kam oɗo hokka amma o juulata jakka makko man jaɓatake sey laata oɗo juula oɗo hokka jakka ngam ayaje man de korguidiri bana goɗɗum feere bo wari ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah miɗo seedi deweteɗo wala sey allah miɗo seedi muhammadu bo nelaɗo allah o wi o seedi deweteɗo wala sey allah amma o seeday muhammadu nelaɗo allah dewal man jawatake o wi o seedi muhammadu nulaɗo allah amma o seeday deweteɗo wala sey allah jaɓatake seedi ɗum worguidira kanjum ɗum wari ha seetinago ɗum wari ha darnago ɗum wari ha seedaku fo kalimaji man seedi korguidira aya gon ka feere allah ceniɗo waddi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana jawmirawo ma hiiti o umri ta ndewe ko moye ko luutimo on bonana saroji har ɗon bo goɗɗo ɗo rewa allah amma o faalay saroji o wonantaɓe nde on mako on jaɓatake oɗo wonana saroji deydey no o wawi amma o faalay o rewata allah toy bo wonanki saroji man nafata ayaje ɗon ɗe wari horgotiri haka aya ka bo allah wi heferɓe makka goo to ni ɓe tuubi ɓe gurtiki eferaɓe nden wagamu salata ɓe ɓoosi julde watawu zakata ɓe dokki jakka fa hallu sabilahum perwine ɗatal maɓɓe ɓoosugo julde kañum bo ɓe sardiji muɗum seeɗi tawe sardiji ɓoosugo julde ɗo no ɗi goni daga arande ha goɗɗo juula kam se to laati o julɗo tawon dey
to dañaka nder dina l'islama o nastayi dina islama o wi oɗo juula o jaɓantake to o ñuufi e noye to ɓinguel pamaren baba ɓe dada fo heferɓe wari o mawni nder julɓe saniji fu ɓe ɗo mbaɗa be maako ha yake o ñuufoy kanko fu se o yiwa giwam islama na o feere wi to o yiwi boɗɗum amma wajibayi na yi daga o ummi oɗon ɓe yimɓe kanko kam amma goɗɗo mo ñuufi wari nastugo dina islama wajibi o gorko ɓe bo fu se o yiwa giwam islama ɗo to arande hidde ko goɗɗo juula se o laata o juulɗo ha julde man wajiba dow maako se o laata bo marɗo hakkilo na o ginnaɗo o laata o ñuufi bo na o ɓinguel pamare yo nden sardiji julde ha wajiba dow maako julde ɗo waɗi sardiji muɗum daga o nastande julde ɗo mari sardiji mum to o nasti nde ha yotta o silminago daktorgo ɗum man ɗo lismake dow jaam hakkilo fu andan nder sardiji julde yaasimare se laato kanko man ɓandu maako koltal maako nokkure nde o darata o juula ɗo fu ceni ɗum daga o fuɗɗay julde katawon to nangarɗam maako yewi o nangotoɗo o nanga kay ɗum ɓuri noon janaba heɓimo o yiiwo o memata ndiyam o tamotoɗo o taamo sarɗiji tati kuugal gotal saka kuuɗe tati ɗo se o huwa ɗum tawon hidde ko o fuɗɗa nastugo julde nden se laato wakkati bo nasti inna salata kanat alal muminina kitaban mawquta allah seni ɗo wi julde nde laatake ɗo mumini en farliɗinande waktiɗinande allah mo waɗi julde farilla ɗo kanko waɗi wakkati nde juulete bo farilla fayi se to wakkati nasti nden to ɗigoɗi fu maji ɗi kawti kanko go o senake hidde ko o nasta julde man se o suura alawra maako huzu zinatakum inda kulli masjid zina ɗo ɗum surugal on wala no goɗɗo hoyira kujeji wala bila ha dow ɓandu muɗum limsere wala sarla wala ɗo ka so nan wiya yerima haɓɓana moɗo lawla useni o kata ginnaɗo warti pawne ka wala haɗe dara kam se limse surugal ɗo wona ɗon ko hawti fayin timmina yake wakkati bo waɗina se o husita qibla hidde ko nasta julde man ɗo ka pat sardiji yaasi julde on husitago qibla to goɗɗo ɗon ha makka ala rasi wal ayn jotta ka se o husita qibla ngam ko waɗi ɗo nder makka man ha woni fuu ɓeɗo waɗi deyde hunde ko sappata to qibla heedi to ɗon madina ɗo bo ala rasi wal ayn se o husita makka ngam annabijo sallllahu alayhi wa sallam kayum diidi julurde madina nde titi qibla wala seko to ɗo ha baytul magdisi ɗo bo ha qibla man wonɗo fakkat to qibla ɓe wi nokkuje tati ɗo kam sefake wajibi se o tiita qibla e noy to ha nokkuje feere o woni ba nokkure men ɗo ɗo bo o tiitano o tammoto jiha man non noon ngam ha laatugo fakat ɗum qibla kam ɗum saɗanimo to a yehi ha wuro ha tawi juulirde yimɓe ha ɓe waɗi mirab ɗo tiituton juulu dañamu hunde wonde feere so nani to a heɓay juulirde kam a heɓay juulirde a gance o no a watta ɗo bo maru busol to a mari busol bo se a anda janngugo ngel dey bo se a ɗaɓita andal man feere kesa ɗon bo fayinta to a yi hen wakkere hunde man hollima qibla ɗo busolji man ɗon ha montre ji je a jogata non noon ha portable je wondi ɓe tapiyel fu se a anda leddi ndiye a woni wuro ngoye a woni ha ton ɗo lamba noyi on titata qibla to ɗo bo se a anda noon aɗum tawat ɗo sardiji ɗi ka pat daga yaasi julde on hidde ko goɗɗo man o nasta julde tammi inchallah se en lorto ɗo julde ɗo janngo inchallah ɗo ka ha en bolwi ɗo nangarɗam en mbiyayno o senorto en mbiyayno o nangirta en mbiyayno o tamirta en mbiyayno o yiwirta giwam farilla mam na ɗame ɓe ɗame ɗo ka fu won waka wajibi dow men bo ɗum kuuɗe men en kuwata nde weeti fuu julde nde en juulan kala ñalowmaare fu jemma ɓe ñalowmaare ɗo kadi joyɗo en juula wajibi dow men noon sardi man se en anda ɗum laaɓa na yimɓe anda ɗum mouradia en mbitan on jangirde ɗo ngam ha nafa en mbita ɗo kuuɗe meɗen en kuwata nasalullah salamata wal afiya wa sallillahuma wa sallam wa barika ala nabiyina rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi